bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon hande ko ñalawma alhamisa hawri ko jeeɗiɗi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji men enen titruji men ɓuuri mawnude ko toon to états-unis noon ene wayde ko hande woni ñalawma mo kanko président Joe Biden o huccata kadi e leydi Amérique pour haldude men wadde discours mbiyata à la nation ɗum noon ma en garto e oɗo discours so eɗen jañño hen ɗum woni titre men ɓuuri mawnude oɗo journal habruji men international ma jaa toon to Sénégal ɗum noon ƴeewen kadi hono conseil constitutionnel ene wayno ɓe jaɓɓodiri e Macky Sall hono date mo Macky Sall ƴeftuno hono ñande nogas nayyi lewru mars ɗum woni voteji mbaɗete toon to Mali kadi ma en ƴeew analyse hono kanko Jeudi Michael ene wayno ko kanko woni premier ministre mo Mali hol caɗele ɗe hawnaki omo jogori jogade sibabude ardade mo toon to leydi Mali ardade toon gouvernement habaruji men ma en naw en to Burkina Faso ko toon cakkitorɗen kono ma en duttude habaruji Amérique taw hawre kanko président Joe Biden o gasni discours makko ƴeewen kadi hol toɓɓe ɓurɗe haalede hen donc ɗum woni titre uji men ɓurɗe mawnude oɗo journal ma en gartu datuji mum ɗum joni so tawi Allah jaaɓi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon mbiɗen ni habruji men hande e oɗo ñalawma alhamisa jeeɗiɗi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi haade men fuɗɗata habruji on communiqué langal gonɗo ɗo hen après men gacco habruji mon joni ɗum noon bisimilla bandiraɓe wonɓe dente meɗen WhatsApp on calminama e mbadi kuuɓal ko musidɗo moon Foutanki Diaw yi wadde langal majjere jamma hanki ɗo e wuuro Boggué garden ko couvrude programme mbaɗannode ɗo henno e nder hen noon saka do am ne wujja e nder oto gaddunoɗo min o ɗo oto darino ɗo ko ɗon oto udira saka do ƴetta e nder saka do ne waɗi ordinateur am nani wonno hen ene waɗi disque dur 500 giga ne waɗi carte am d'identité inde nde ko Souleymane Alassane Diaw ne waɗi badge radio Jowol Sare inde nde ko Foutanki Diaw woni hen ne waɗi clé 128 giga ne waɗi dictaphone ne waɗi pochette 3 pieds ne waɗi 4 batterie casque bluetooth ene waɗi 2 chargeur téléphone ene waɗi chargeur ordinateur ene waɗi 2 micro bluetooth ne waɗi chargeur batterie taw ko chargeur baɗɗo torche eɗen ñaagui dendagal bandiraɓe sabulillahi wa rasul kala jiiɗo ɗum walla kawruɗo ko wayni henna taw ene wawi jokkodirde e meɗen e 46 53 84 09 walla jokkodire e 36 53 84 09 walla addane en ɗo hôtel Jaam gonɗo e nder wuuro Boggué kamɓe ɓe ƴetti numéro am téléphone so tawi ko wayni addama ɗo maɓe mbawa jokkodirde yam inchallahu rabbi on beltanama kadi musidɗo moon Foutanki Diaw. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare ɗum noon ko hande oɗo ñalawma hande walla jamma hande jeeɗiɗi lewru mars ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi on kanko président Joe Biden o ari kadi huccide congrès ɗum noon ko républicain ji e démocrate ne fof e ɗum noon kadi koko hunde télévisé pour wadde ko mbiyata discours de la nation e nder discours makko o tumnadi kadi eko waɗa résumé tan o haali hen gueɗe kewɗe o haali hen d' abord gueɗe patuɗe e nder leydi ndi fate en démocratie ko fate luwaji no poti respectirede e surtout ko fate henne kadi gueɗe taw hayso haalan Trump ko fate so tawi président perdi ene foti woppude président goɗɗo o hen waɗa gouvernement changé taw koye nde deyre o haali hen kadi o yenni hen o wi wonde ko neɗɗo yiɗata leydi États-Unis a yiɗata leydi ma tawde ko américain wona tan jiɗata ɗum tan ko so tawi a gagnima ɗum fof ko gueɗe ɗe o haali hen caggal ko fati leydi ndi ko fati kadi ko fati cellal ɗum noon o haali hen surtout en hono ñawore wiyetede Roe Wade hono kamɓe cour suprême ɓe camminno hen o haali hen o wi wonde ko so tawi cour suprême sikkino wonde rewɓe ngala droit walla ngala doole yoɓe ƴeew ene wayno oɗo saaha hande to ƴeewama congrès foof ko rewɓe ɓuuri hen jogade hande kewendi e kadi eɓene jogo doole ɗum noon kadi kamɓe rewɓe ɓe maɓe gaddu oɗon loi moɓe jannino ɓe mbatta ɗum loi taw ko congrès vota ɗum ɗum noon siftindon tan so cour suprême yandini hunde wi wonde ko wona loi ko congrès tan wawi artirde ɗum watta ɗum loi o haali hen gueɗe nde ganduɗa patuɗe ko fati hen yimɓe no peddirte école aji ɗi o yenni hen républicain ji surtout o wi wonde ko républicain calima haalde hol no pertilaji woni hen contrôlirte e holno kadi yimɓe sodoɓe pertilaji ɓe holno kayitaji men poti ƴeewirede
o haali hen caggal mum ko fati assurance médical e ɗum noon surtout yen assurance mo ganduɗa gonɗo ɗo en baɗaɗo guille président Obama ko mbiyata Obama care o haali o wi holno nafoore muɗum wonande américain ji oɗo saha joni par ce que woni yimɓe hewɓe non ɗo henne taw en mbawi yaade cafroyo si babon ɗon assurance kono noon o yenni hen kadi o wi ko gardiɗo mo walla guiɗinoɗo mo laamade hono président Trump wino waɗi hakkene wona laabi 50 kañum e républicain ji kene essayé samminde oɗon assurance ko noon donki o kanko so ari kadi mo ɓeydu kadi tinnude ɗum o haali hen gueɗe ɗe ganduɗa parɗe jaw e ngaalu leydi ndi o wi wonde ko nde o arata e laamu nde hawri ko coronavirus e kadi hawri ko won compagnie ji kewɗi en jani ɗum no limti hen compagnie ji gonɗi toon to Illinois ɗum noon ko Chicago o wi ɗiɗon compagnie e surtout ballodiral yimɓe jeeyaɓe e union walla syndicat liggotoɓe mbawi non seulement compagnie ɗi mbasi uddude mais gudditi compagnie ji goɗɗi mbawi kadi waylude compagnie ji no yimɓe liggotono en batti wadde gueɗe nde ganduɗa patuɗe auto ji électrique o haali hen gueɗe patuɗe oɗo saha joni ko fati impôt ji o yenni hen kadi laamu ngo surtout o yenni hen ko républicain ji wi wonde ko surtout e kanko président Trump nde en wayno ko ɓurɓe jogade ngaalu ko ɓeɗon ɓuuri wasde yobde taxe uji o wi ɗum ɗo foof wona hunde fonde wonde o wi konde ko neɗɗo joggotoɗo ken wona 900 ujunere wiye yoɓata taw hay mo heɓata hay ujunere sappo ɓuura ko yoɓata taxe uji ɓuuri oɗon jooɓo ɗum ɗo foof ko hunde eɓe poti tinnade hen o wi ɗum noon ko hunde kadi nde kanko e gouvernement makko ɓe mbaɗi hen peeje caggal mum o ruttima ko fate sécurité leydi ɗum noon haali ko fate frontiére ɗon noon ne waɗi haalluji kewɗi surtout yenno yenni ko suudu représentant ji républicain ji par ce que kanko Mike Johnson ardi ɗum o wi wonde ko facture arino makko facture o ko républicain démocrate et indépendant ɗum ɗon ko sénateur uji mbaɗi ko mbiya nanodiri en jooɗi hakke lebbi kene kalda ha nanodiri hen gaddi facture o en to sénat signini ɗum sénat siftiri ɗon ardi ɗum ko ɓuuri hewde toon kewendi ko démocrate en o wi noon kono caggal mum de facture o fonno yaade toon to suudu représentant hono kanko Mike Johnson o heeɓi yamirore ummade toon to président Trump o wi wonde ko oɗo facture soɓe ciññini ɗum ene wayno ɓe gaddinimo kanko Trump haweɗe e nder campagne électorale garo par ce que so tawi affaire frontiére o dañani ko huturi ɗum kanko Trump ene wayno Joe Biden ko hawatamo ɗum waɗi donc Mike Johnson sali addude oɗon facture o haali oɗon facture kadi o wi wonde ko so tawi oɗon facture signanoma so addama hande mawo signin ɗum o wi oɗon facture ne wawi wallude au lieu de neɗɗo yimɓe naatoɓe ɗo ene gona ɗo en hakkille lebbi duuɓi sappo taw kayitaji mum deglata ene wayno oɗon facture ma wallu yimɓeɓe en ɗon lebbi jeegom kala ko wiyete kayitaji mum degle son keddo so keddotaw ɗo jaltine o wi ɗum ɗon kadi ma wawa wallude yimɓe aranoɓe naatoɓe leydi ndi wawa découragé ɗumen e arde donc kadi nde o haalata kanko président Joe Biden ko fati sécurité ene wayno ko surtout ko fati frontiére uji ene wayno ko biyeteɗo Marjorie Taylor kañum hoore mum wulli wonde ko ene wayno ko woƴaka suka debbo baraɗo toon to Georgia taw waɗi ɗum ko immigré mo ala kayitaji ɗum noon kanko président Joe Biden ene wayno ko ngono o yaltini bouton o kadi ko jogornono ha ɗum o wi wonde ko faami wonde mayraɓe ɓe omo rendi mumen sunare kanko hoore makko mayrama sukaɓe omo andi ko ɗum woni o wi ɗum ɗon kadi yo yimɓe paam immigré ji joguiɓe kayitaji eɓe ngala kayitaji won ujunere yimɓe wonɓe ɗo en kadi ene mbaɗa yimɓe taw ni ko joguiɓe kayitaji bon de toute façon e tumnade kadi harallaɓe ko fate discours makko mbi wonde ko haysindo o wawano haysindo o fewnitino ko waɗani ɗum ɗo ko sujet mo fonno haalde ene wayno ko sababude Marjorie Taylor no haaldiri e makko ni kanko hoore makko ene wayno o wawi wonde maîtrisé ka ɗon haala o wi kadi e nder so tawi oɗon facture kadi signinoma hawnaki kadi Ukraine no yimɓeɓe mbasiri suttinde ɗum joni o wi wonde so tawi yimɓe supportani Ukraine ene wayno ko dokki ko kanko Putin doole ɗum no haali haala kew ko fati Putin wi omo andi ɗum o andi ɗum ko ɓooyi o wi donc Putin wona Ukraine tan jogori folde so tawi Ukraine supporta ko Ukraine Putin jogori ko yaade to Europe ha yetto Amérique ɗum noon ko ɗum woni ko so tawi américain ji mbi mbawa wallide Ukraine jalti kadi ene wayno geddi jeehi bolli men o wi ɗum ɗon ko hunde hersinide wonande histoire Amérique ko hunde nde ganduɗa en omo noddi kadi kamɓe congrès eɓe gartu kadi ɓe ciññino oɗon facture siftinton oɗon facture ene waɗi balle patuɗe Ukraine balle patuɗe Israël e balle patuɗe son e Taiwan donc o haali caggal muɗum ko fati compétition no fewi surtout hakkude makko e Chine o wi kadi ene wayno ko
nde laamu makko fuɗɗi nde o tawi wonde ko kala ko ganduɗa ko fewneteno ɗo henna ko ɓuuri hen hewten ittitono ko Chine surtout ko fayne gueɗe ɗe ganduɗa électronique mbaɗeteɗe auto uji walla mbaɗeteɗe ordinateur uji kono ene wayno ko laamu makko nde fuɗɗi nde ene wayno ɓe puɗɗima wadde ɗo henna compagnie ji mawɗi gaari ɗo e leydi États-Unis puɗɗi wadde ɗiɗon chips uji donc ko ɓuuri hewde joni oɗo saha joni kamɓe produit ji mabɓe jaltinte leydi wona produit ji goɗɗi nanne leydi ndi donc hunde fof ko fewnete ko ɗo hen caggal muɗum no ene wayno ko haalkani heewi kono o naati caggal mum e guerre partuɗo e Israël hakkude mum e Palestine o wi wonde ko ene wayno ko oɗo guerre fuɗɗi ko ñande 7 octobre o ɗum noon ene wayno ko Hamas naati toon Hamas o sifori ɗum o wi ko fedde wat boniyankoɓe ɗum en terroriste naati toon ñande 7 octobre wari ken wona ujunere temedde ɗiɗi neɗɗo ɗum noon kadi ko caggal nde lebti ɗumen o caggal mum ene wayno dahi ken wona kene ɓuura temedde ɗiɗi neɗɗo o wi ene wayno ko guerre o so juuti ko Hamas ɓeydi junnu ɗum so tawi jaɓino guila nden artirde ɓeɗon yimɓe ɗum ɗon guerre o junta kono ko wawi wonde fof o wi kadi o faami kadi bonandeji baɗɗi ɗi Israël waɗata ɗi fof so bombardement ji ene wayno ko civil en warteɓe ɓeɗon ko doole en ko wona yimɓe ɓe ganduɗa en ala ko nawi ɗumen oɗo guerre o wiɗo joni kene wiye kene ɓuura 3 ujunere e neɗɗo Palestine naji tan waɗi sukaɓe ne waɗi rewɓe ene waɗi mawɓe ene waɗi yimɓe ɓe ngala ala fof ko nawdi ɗumen e ndeɗo haare maayi hen o wi kadi ene wayno ko heegueji e ñawuji nan toon goni oɗo saha joni o wi o siftini Israël par ce que mo haalde mum jamma ñalawma o wonde ko mawninde yurmade humanité ene foti wonde priorité muɗum saabu oɗo saha joni ene wayno ko ñamele mbawa nadde toon jaram mbawa nadde toon ɗum fof ko Israël ko bloqué ɗum o haalni kadi o famni kadi Israël e hoddi mum fof jaam wawata daneje Israël tan so tawi ko wiyete solution politique waɗama toon solution politique noon ko ɗum woni oɗo saha joni mo continue haaldude e Israël na par ce que wiide ko état Israël wona banggue mum état Palestine wona banggue mum tawi ɗiɗi fof ko indépendant ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa Israël jaɓanto ko wawi wonde fof ene wayno o wi wonde ko o yamiri oɗo saha joni kanko e vice président makko e gueɗe ɗe ganduɗa partuɗe ko fate cessel fo ko yacci ɗum ɗon yo waɗi au moins kene wona jonte jeegom taw ko petilaji ɗi ne dartini e kadi balle ne mbawa nannede o haalde kadi Israël oɗo saha joni maɓe mbadda to banggue maayo to ɓe mbawa rewnude toon balle taw ne mbawa nadde toon to Gaza to surtout banggue muɗum rew donc discours makko ene wayno ko teskita hen tan o haali gueɗe kewɗe kono noon kadi ene wayno o fuujima won gueɗe kewɗe e tungnade si noon no haali par exemple wonto haalanno hen ko mbiyata ordonnance uji médical sa hisinde ko ordonnance médical gummiɗo de Russie kono ene wayno ko puujiɗo o wiyanno ko fati États-Unis ko ɓuuri hewde kadi tinama hen won républicain ji surtout ko wayno Marjorie Taylor e won républicain ji goɗɗi taw ko représentant ji ke laabi ɗiɗi walla laabi tati ne gulla walla ne mbaɗamo interrompre walla ne dartina haaluji makko ne kaala haala kewka kono o jaabo ɗum correctement kadi kanko hoore makko no jaborto ɗum ni ene wayno ko kanko folata affaire goɗɗum duko e teskitama hen kadi e toon to jonde to henno hono yimɓe jiyama kadi ne jogui drapeau ji surtout henno sutande ko fate haare wonde toon to Palestine nden yo haare nde darto ɗum noon ko teskita hen ko yimɓe jeeyaɓe toon to Minnesota e jeeyaɓe toon to Michigan e donc e ɓeɗon joguinoɓe ɗiɗon drapeau ji ene jeeya hen hono kanko Rachida Talib donc jeeyaɗo toon to Michigan e kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa mbaɗi woteji balɗuɓen ɗo henna pour wiide wonde gondani makko kanko président Joe Biden kene wona 19% e teskita hen kadi hono kanko représentant jeeyaɗo toon to Minnesota hono biyete Eliane Abdallah Oumar ene wayno ko debbo kadi origine somalienne kamɓe ɓe fof ɓe jogui ɗum ɗoji carte uji taw ne winda hen ko wiyete cessel fof gonɗo toon to Palestine hande ko teskita to ko fate en cour suprême yiɓe tawaɓe toon ene wayno ko yimɓe jeegomo gaari hande tawaɓe toon ko discours makko kanko président Joe Biden ɓene jeeya hen hono John Robert gardiɗo cour suprême ene jeeya hen Sonia Sotomayor ene jeeya hen Elena Kagan ene jeeya hen Neil Gorsuch ene jeeya hen kadi Brett Kavanaugh ene jeeya hen Ketanji Brown Jackson ɗum noon e wayno kamɓe kadi ndeɓe gaari ndeɓe tawi yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa kañumen ko cour suprême jeeyano kono kon wonɓe e retraite oɗo saha joni hono kanko biyeteɗo Breyer ene wayno ko lomtima ko Ketanji Brown Jackson e gati goɗɗo mbiyete kañum hoore mum ko Kennedy on ene wayno lumtinnoma ko lomtino ɗum ko Kavanaugh donc ɓeɗo kadi en gari jante mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko tato ɓe garani ɓe ko hono donc kanko Clarence Thomas o arani ɗum noon kadi ko kanko ɓuuri hande wonde ɓurɗo ɓoyde ɗon e cour suprême kanko kadi biyeteɗo Samuel Alito
onnen arani e kadi debbo goɗɗo mo ganduɗa goto e sakkitiɓe naatɓe biyeteɗo Emi Kani Bird kañum horum arani donc ɓeɗo tatu garani hono kanko Emi Samuel Alito e kanko Clarence Thomas e wayno ko ɓeɗo tatu woni ɓe garani ɗum noon ko noon woni hande discours makko wayonde fof en wayno ko discours o kanko président Joe Biden tunnade kadi harallayɓe ko fate haalaɓe mbi wonde ko discours o en pratiquement en wayno ko ɓe mbi ko 100% réussite wonande o haali ko yinno haalde e kadi o wawi kadi convaincude ko américain ji pour ko fate message makko wonde mo yiɗi wonde président lawol ɗiɗaɓol ɗum noon ko duuɓi nayyi goɗɗi ɗum noon ko ɗum woni résumé discours makko kanko président Joe Biden hande e oɗon ñalawma jeeɗiɗi lewru février hitande ujunnaje e nogas nayyi habaruji men international o guiɗoɗen ko toon to Sénégal e tumnade kadi ko winda toon hande taw ko windi ɗum ko agence France Presse hono kamɓe conseil constitutionnel mo Sénégal ɗum noon fadano ko est ce que kamɓe koye maɓɓe eɓe jogori jaɓodirde e ko Macky Sall ƴefti hono date ñande nogas e nayyi lewru mars wonde ko ñande hen wotiji mbatte ɗum noon e nder konguɗi gummi toon hande hono kamɓe conseil constitutionnel ɓe jaɓodiri e Macky Sall wonde ko oɗon date ko moƴƴi ko date moƴƴi donc ñande nogas e nayyi lewru mars ko ñande hen wotiji puɗɗoto toon to Sénégal ɗum noon pour premier tour ɗum firti wonde ko date 2 avril wonandi ko kanko Macky Sall ñande hen ummoto e laamu makko ha hande ko oɗon date koko waɗa maintenu donc ko amnesty baɗaɗo noon e wayno kamɓe kadi assemblée ɓe votini ɗum toon to Sénégal hanki eyyi ɗum noon ma wawa wallude kadi hawnaki won yimɓe won ko fate holno no mbawata yaltirde e ɗiɗo kasuji donc ko fate candidat ji ɗi hono kañum waɗe kanko Ousmane Sonko e wayno oɗo saha joni kamɓe ɓe ngala e ko fate en ɗiɗo élection ngaji pour wonde candidat ji Ousmane Sonko ene wayno hande ko gonɗo kaso e kadi amnesty kalteɗo hawnaki kanko hoore makko ne wawi wasa yaltude hen Karim Wade ni ko sibabude conseil constitutionnel wino dossier ji mum timmani toon to Mauritanie e tugnadi kadi habaruji gomriɗi toon to journal biyeteɗo Futur Africa ene wayno ko jangguinoɓe mbaɗino sepoji toon to Kermasen ɗum ɗon ko Mauritanie ɓeɗon jangguinoɓe noon ɓe gaari ko yeeso koɓe mbiyata inspection départemental de l'éducation nationale donc mo qaaɗa Kermasen gonɗo toon to Trarza e nder koɓe namdoro kamɓe ɓeɗo ɓe namdoro ko wonde caggal nde ɓe jooɗi toon kene wona heure uji sappo ɓe mbaɗi sitting toon to yeeso oɗon nokku ene wayno ɓe namdorono ko d' abord ko affaire condition ngaji mabɓe no ɓe jangguinirta ni yo ɓeyde e ɗum no ɓe mbi wonde koɓe jiiɗi ko kala ko woni koɓe jaɓirtano ko yo ɓeyde e kadi ene wayno ko yoɓe dek parcelle aji pour ɓe mbawa wadde hen nokkuji ɗoɓe goni ɓe mbi kadi ɓe mbawi kala ko wiyete prime aji mabɓe koɓe poti yoɓede ɗum ɗo foof e indemnité ji mabɓe yo gar yo gaare mabɓe nde foti arde nde ɗum noon ene wayno ko ɗiɗon ɗum noon ɓe gulliti oɗo saha joni donc ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe jangguinoɓeɓe ɓe mbi kadi ene wayno ko rôle moɓe mo jogui o ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ene foti toppitede donc ɓe mbi wonde ko sababuji kamɓe wadde ɓe oɗo sitting ko beele laamu Mauritanie walla laamu diwan moɓe goni o kadi walla département mo liggoto e dow mo pour waɗa hokkaɓe ko wiyete statut ko statut mo ganduɗa ko neɗɗo joguiɗo fayida tawde ko jangguinowo ene woni classe kadi ɓeyden condition ngaji muɗum holno wawata jangguinirde pour beele ha jangde nde wawa moƴƴude e ɗum noon kadi en wawi kadi kamɓe koye mabɓe mbawa kadi rokkede walloɓe noɓe jangguiri e kadi e nder kadi nokkuji ɗeɓe liggotoɗo e kadi honnoɓe liggorori haaɓe mbawa moƴƴinde meccal mabɓe ngal ɓe jogui tawde koɓe jangguinoɓe toon to Mali e tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to radio France international taw ko Afrique hono kanko premier ministre mo Mali Choguel Maïga e wano oɗo saha joni mo jogui caɗele ɗum noon ko caggal nde parti mo wonno biyeteɗo M5 RFP ɗum noon ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques ɗum ene wayno ko ɓeɗon o ene wayno oɗo ñalawma hande ene wayno o ittama e oɗon parti ɗum noon oɗon parti ko feccino ni kono noon feccere heddinode nde ko ɗum toujours kanko hutortono wiide wonde ko ɓeɗon mbaɗi sababu ha ko fate woteji mbaɗa contre walla mouvement ji mbaɗa contre IBK ha kañum hoore mum ene wayno itta e laamu way ɗum noon ene wayno ko ɗum ɓurno wonde gueɗe ɗe wawno hutorade pour ko ɓeydi walludemo continue wonde premier ministre ɗum noon so tawi oɗo saha joni o natti wonde oɗon parti natti wonde oɗon parti ɗum firti wonde ko jonde makko e wonde premier ministre oɗo saha joni ala garanti e kadi ene teskira wonde ko kanko hoore makko ala fof konngol ngol haalata so wona konngol militaire uji wonɓe transition ko kaali ko ɗum o reftata donc sibabude o ala ɗeɗon doole en ɗamina
atuma ma hawnaki hankadi tawde oɗon parti maayi ma o yiye kanko hoore makko o itte e laamu toon to transition gonɗo toon to Mali toon to Gaza walla toon to Palestine en wayni ko balle nene continue arde ɗum noon balle ɗe garata ko taw ko avion ngaji militaire uji ɗum noon ko leydi Jordanie leydi Égypte leydi États-Unis e leydi Angleterre e France kamɓe fof ɓe batti neldude ɗeɗon balle taw ko ɓe mbaɗata ko parachute yanoya e nokkuji ɗi ganduɗa taw ko désigné aji taw ko Israël désigne ɗum ɗiɗon nokkuji noon ko ɓuuri hewde hen ko nokkuji gonɗi Sara Maayo ɗeɗon balle noon e tugnade kadi e habaruji gumoriɗi toon taw surtout en ko taw ko pelle dépendiɗe Nations Unies mbi ko balle garoje ɗe wawa wallude ken wona hay 1% e population gonɗo toon sabu oɗo sa joni ken wiye ken ɓuuri million ngaji ɗiɗo neɗɗo nana mbaɗa ene pourcent ene ko en mbaɗa ene constat enen goni enen mbaɗa e nokku goto toon to Gaza ngala ko jaari ngala ko ñaami e kadi yimɓe heɓe puɗɗima mayde hen surtout kaɓe puɗɗima mayde si babude gueɗe ɗe ñamata godani kadi ndiyam ala e kadi ñawuji nen puɗɗo hewde oɗo saha joni hono ɗum waɗi ko kamɓe Israël kamɓe États-Unis oɗo saha joni eɓene continue wadde doole Israël yo wadde peeje fof mbaɗo wonde beele en uddita frontiére uji surtout en to banggue maayo to e to banggue frontiére uji leydi to beele balle ne mbawa arde taw ko auto ji gadda ɗum ɗum ɓurata wawde wallude population civile gonɗo toon to Palestine bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sare ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde e oɗo ñalawma alhamis e jeeɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje 2024 yen mbaale jaam on jarama.